Salamu alaikum musibe tedduɓe heɗiyankoɓe Ayawa Habirde leydi Mauritanie. No goɗenni wadde kala altino ummade 11h faade waktu midi ko yewtere ɗemgal fulfulde. Hande jewtiten ko faate ƴellitare e nder nokkuji dowri ha tengti e région Guidimaka. Gam yewtude e toɓɓe ɗe jiɗɗen haalde ha tengti ko faate ƴellitare to banggue ndeema e gaynaka e holko laamu waɗani e yimɓeɓe e projet ji mawɗi laaɗi laamu ƴettu ko wattindi ko wayno mashrou e moustaqbali, ko wayno programme biyeteɗo ML e projet ji goɗɗi. Tawi ɗiɗo nokku projet ji jottima nokkuji ɓurɗi joñade e nder dowri walla ala kadi ko gure mawɗe. Suɓaɓe rendo gam darnade hujjaji gendi Mauritanie, kamɓe no holle darde mabɓe hen, ko wayno député ji e maire uji eɗen gandi kala saaha won hen ɓe bismotoɗen. Hande bismiɗen ko député Guidimaka biyeteɗo Barry Amadou Yaro, taw kadi omo huccudiri e Souleymane Diaw kañumne ko jeydiyanke. Ko adi foof bisimillama Barry Amadou Yaro. Mi wa salamu rahmatullah, bisimilla ma ne mi salminima mi ñaguima Allah moƴƴo, mi salmini yeɓoɓe télé Mauritanie, mbiɓe mi salminiɓe mi juurima mi ñaguima Allah moƴƴere kisal e ndungu moƴƴo inchallah. Eyyi bisimilla ma Souleymane Diaw. Ko noon Hammad Seydi Diallo, mi salminima, mi salmini aussi denɗi mo ndenɗen hannde yewtere o Seydi Barry, mi salmini fewi, en calmini dendagal bandiraɓe yeɓiyankoɓe yewtere nde. Ko adi foof sempuɗorima député o Barry Amadou Yaro, projet ji ɗi laamu waɗi e nder leydi Mauritanie, projet jottiɗi Guidimaka, ko hollin projet ji taw kadi heeɓi layde e nder guure ɗe foof? Eyyi bon, bisimillahi rahmani rahim. Ko gilaɗo andi oɗo président jooɗi o haali programme uji kewɗi ene fayi koyete mehnati o daari o moustaqbali ne heewi e inɗe tan. Eyyi tawi gonga ko ɓuuri hewde ko yetto min kam tammoto e memoto yettaki toon ko tammoto e memoto taw, saabu Guidimaka ha joni ko ɓuuri rekkilde, ɓuuri yaaru caggal e région acciɗi foof, ɗum ko ɗum woni gongo. Eyyi ko wona ɗum ko saabu hay ɗeɗo balɗe tan min mbaɗino réunion cadre Guidimaka e éliji mumen, min mbaɗi hasiila woni toon ko min tawi Mauritanie Guidimaka ɓuuri caggal région Mauritanie ɗi foof yaaru caggal banggue foof to jangde banggue tanmi buna tahtiya kala foof ka ɓuuri yaade caggal, ɗum no firti jogui deftere mum winde fof ne waɗa hen. Eyyi firti tan ko projet laamu ɗi projet Pouda waɗno Guidimaka ko faati affaire maha galleji mahnoɗo wuuro Sidy Baby quartier goto mahite ɗo keeso guila inondation waɗi toon mahite ɗo, ko wona ɗum ko ko laaɓi watteno Sidy Baby ɗi 10 kilométre batte toon o e nder wuuro Sidy Baby go, walla ɗum da biyeto ɗe mbaɗe godron yaha Gouray mi wa Sidy Baby noon yiwa Sidy Baby yaha Kaba, walla yiha ɗum ɗo walla aménagement leydi ndemetin yaañe ɗum ɗo foof guila 92 guila 2012 guesɗe kestinaka ko gonnoɗe ɗe tan mbaɗa firti ko yaccinaka, hikkanoɓe gari toon pour histine wadde rémanagement guesa ɗe. Eywa to banggue wuuro Sidy Baby go ko 3 kilométre tan feccere waɗa e 10 kilométre jomade 2 ans walla 3 ans joni. Eyyo yagal mbaytel ngal fuɗɗama hayre seeɗa kono gasani hôpital mawɗon ɗo hay gasani gasi tan ko tribunal o bon tribunal o gasi. Ok, ma en jotto e nder guure mawɗo ɗe ko wayno Sidy Baby, kono mataw puɗɗorteɗen ko guure dowri ɗe. Joni duttuɗen to Souleymane Diaw. Souleymane Diaw, yimɓe wonɓeɓe e nder commune aji saaha kadi wonɓe e guure tokose gonɗe e jiimadi commune aji, so projet ji mawɗi gaari keewi saggude koye guure mawɗe ko wayno ɓoggue kay hayde e leega attare e guure baɗe noon, surtout ma onoon eɗen e diwan Brakana ene wawi taw oɗon ɗeeɓi joñade seeɗa wonmo jeeyaɗago. Yimɓeɓe holko jewtata to banggue holko goytoto to banggue projet ji garuji ɗi, koma jaaha ha guure mawɗe pour keeɓa, ko wayno joni Brakana, koma jaaha eleg walla ɓoggue walla baba walla guure baɗe noon? Eyyi Seydi Diallo, jarama no fewi, kadi beltinima denɗi machallah damal ɗo ɗo natiri e yewtere nde, o jaranama kadi no fewi. Kañum dal caɗele ɗe ne kewi, caɗele ɗe ɗe kuɓtodinde, hayso tawi woni en mbawani haaldude kañƴi foof yo wasata kam ko ndewdiɗen mbawen suptade hesko seeɗa. No mbiɗa ni minen kam wona elle emin ɗes joñani ala emin joñi, surtout minen ɗomin gonɗo kam sa yewri min tan ko Sénégal paada ala e nokku goɗɗo wuuro wongo walla ni gurel gongel gongel taw koye nder Mauritanie jeeya, sa yewri min tan ko Sénégal paada. Minen min jeeya koye nder commune de Mbagne, département de Mbagne aussi, no mbiɗa ni nder Barakana. Caɗele ɗe ina kuɓtodini, caɗele ɗe ina keewi, hono ko woyri ko mbaɗa wawi wiide hay e nder diwan Barakana o aussi, hayso tawi wonani dadde e wonɓe caggal walla yaruɓe caggal ina jeeya kadi e région ngaji aussi taw ko jaaru caggal. Caɗele ɗe noon ne kewi no mbawmi tan sifanarade ma tan ne mbaɗi kuftodinde e yimɓeɓe kadi ko goytoto ko caɗele kewɗe no mbiɗa ni haalɗan ko guure mawɗe ɗe.
minen joni hay so tawi wonko ɓenni bogue so wonko yetti baba so ari haɗo amen ɗo kadi ɓuuri hewde haade ko mbañ joni minen kala komin cohlama min jaaha mbañ gueɗe kewɗe ɗe ɓesguji ɓuurata harjinde ɓesguji ɓuurata sohlude ko mamin jaaha mbañwaɗi godron noon ala godron hakkunde minen mbañ ko 7 kilométre ala godron wadde so woni ndungu ɓuurata sattude ndungu kay oto so yeeru joni ndungu ndungu ardini joni so tawi mimi ummima ɗo oto guettuɗo kam ɗo o yettintakam winde o hanata kam ko mbañ des solutions wodi soit ƴetta sarete nawma ha winde joɓa sarete ɗo kadi caggal nde joɓɗa ga biye ma walla jaaha telɗa maayo laana motor kadi nawma ha winding joɓa an e bagage ma foof kadi caggal kadi ne joɓɗa joom oto ɗum ko ndungu so ari lebbi tati ndungu ɗi kam ha lebbi nayyi ɗi oto yettoyta ko tamen ala déviation ala déviation haɗata ko mbañ ɗumne kadi ko saɗente duttuɗen e bari hono ɗiɗo caɗele laaɓi ina wawi taw guidema kadi yaha koye nokkuji ɓurɗi famɗude laaɓi saabu hakke gandalam gandumi ɗon ko godron ha yetto gure mi yiyani godron go probléme laaɓi e nder guidemaka ko taggui région ngaji Mauritanie ne keddi ɗi foof keeɓi laaɓi guidemaka heewi tan ko ngol ɗon lawol gotol e mande lawol ngol waɗa lawol ngol waɗa ko caggal 2010 godron guidemaka waɗa ko 2009 godron yettaki sidibaɓe godron 9 godron ko rang rang woni fay sidibaɓe ranggang jooɗo kon ko ganduɗa ɗum gila joni godron ko fotiko 2011 ko ndeen gasi hen to watti yimɓe wadde dogɗo to jaaha firti ko siguidema ko caggal kono noon jeeya hen min kam mbiɗo laamu hottan hakkille cadre guide makko e éligi guide makko mbattani hakkille ɗum ko noon mbiyamɓe yoɓe jaafo kam noon kono ko ɗum woni gongo ɓe ɓiɗi koye sifrude ko heɓam ɗo hettam ɗo hennam ɗo ɓe heɓɗum heɓa ɗum ɓe ɓiɗaki mawdude e région ngo ɗum mi haadi ɗum ñande bote men ñande ɗo ene min mbaɗɗo bote cadre fof tawa ɓiɓɓe ɓiɗi koye sifre heedi heeda ɓe ɓiɗaki wadde développement guide makko saabu guide makko yaari caggal tan ko ɗum ɗo saabu joni guide makko tan ko temedere e sappo joyi kilo foti foto temedere sappo kilo kotugui mbun tan silbaɓe guuray gasi ganduɗa leydi Mauritanie foof sa ƴeewi ko joom temedde tati kilo temedde nayyi kilo temedde joyi kilo région foof jogui ɗum kilométre de godron ne guide makko ala ɗum ɗum firti koɗo jaari caggal ha ɗo wawi hadde eyyi joni noon mbiɗani exactement noon guuray kahay godron guuray baɗan waɗirani fewani hekkono hay goddaen wulli to mi kaali ɗum kono mi heɗaka godron guuray no waɗirani fewani gasi waɗaka couche dari couche cakitto waɗaka hen ɗewaɗaeyi saɗa yaha joni ceenno on koye wuytata hen yaaha waɗa couche ɓalejo cakkito o waɗaka hen ɓe mbi ma waɗe waɗaka mi hoore mi haalde e technicie ji jeeyaɓe hen ɓe mbi kam ma waɗe ɓe waɗaka kono godron wona kesso godron guuray ko ɓoyko kesso pul ko waɗa ko 2000 kanko silba foof mbadda mi jurɗama ni bonirni ko fewda ko fewgol moƴƴirta voilà c'est ça ɗum noon firi silbaɓe jogɗeno caɗele no mbiɗani dowri ndi foof fof kala haaju kadi fof ko silbaɓe woni hunde foof kadi won guuri silbaɓe woni eyyi ko mbiɗo éligi onon guuri suɓaɓe onon guuri député ji firti wadde responsabilité mon noon way min mbiɗo ƴeɓe responsabilité kono minen kadi mbawa wadde mbawi wullitade mbaɗa ko wullitade kaala ƴew min kam aɗa andi ɓe to gommi ko télé gomi aɗa andi ɓe haalde kadi gañata hunde haalde il faut daña kadi woɓɓe dariɓe maɗa yaa to wonɓe laɓe député ji mon ɓoyeɓe ɓe ancien ji ɗi est ce que ɓeɗon ɓen mi wawi ala ko mbawmi wiide mbawmi tan ko ala ko wonno kam ko adi 2010 ala ko wonno sibbaɓe 2009 2010 ala ko wonno hay batte waɗa ko tum wala godron ala rien rang rang to sa aɗa yaha ɗo gatta ko ɓurtima ɗima foof leydi haɓe teplé noon gattata jottoɗa ko gurɗeɓaɗe jiida kadi ndemaka ko 2012 wayi waɗa aménagement mbiyam 2012 wan 2013 21 gonɗen duuɓi sappo pawɗi yaccinaka ɓoyi hesɗinaka ɓeyitta ko kanal uji ɗiɓ ala foof moƴƴina hen e kono wayno sonadére fuɗɗima goray ko ɓooyi ɓuuri duuɓi capanɗe tatiko mawon duuɓi sappo ko dartino hay batte waɗa ko ɗo guesɗo waɗano ko ɗo ko dartino caggal ɗum ko mawon duuɓi tati joni walla nayyi arta ɓe kesɗin tum walla joyi ɓe kesɗin tum ɓe gone moƴƴitin ɗum ɓe puɗɗi to guuray ɗo ko kan hoore muɗum saabu ɗi tin guesɗe en mbatte nde feejan waɗama haalaji leydi ndi watte nde ɓe waɗi haalaji kono mum fewi to wonko hedde sunnatu gasa hedde sunnatu ko ɗon woni eyi kaabu ko noon wonno guese fewno bilale les années 90 caggal ɗum kono caggal ɗum woppa waɗa abandonné woppa ko sonadére fewnuno kaabu fof ko sonadére fewnuno so kaabu en guuray en sangi jeeri en ta wompu en fof tagutalle fof sonadére woppa pourquoi ko tegino woppede woppi mi anda koye waɗum jaabade ko exemple tan saabu min koyemi waɗi dérgam jeeyi haato mawɗo sonadére nden ɗo wayno mi waɗi dérgation mi jeeyi toon pour haaldema guese sangi jeeri e guese toon holko waɗi pourquoi laamu waɗa hen hakkille pourquoi sonɗe kaali caɗele haaɓi dut so ari ga goytel waccata waɗe wa jaaha koɓe goytanoma ko mbiɗum ala kaali sala mi mbaɗi mbattimata ala hoodi eyi mi rokkuma yeeru nawa joni hedde duuɓi ɗiɗi e diwan kay hayɗo faade wulyinge projet ne yaaha wulyinge kono kayheɗe yahata ɓe mbi ko kayheɗe naaɓe ñaami kalis mumen jaɓani yobde mbi koye président yaafo ɗumen saabu ko corona guese ɗe saabu ɓe mbawa yobde ɓe mbi ko corona président yaafima yimɓe foof yooɓe jaafi ñamale mabɓe
koni projet ji mabbe darturi est ce qu'on a yibe be nyamata kalisi moyen biyo yolama wallu dum kati dum jahen sabu sangi jeri ngesa mbo ko dum non bonir kon non do kadi fo ko responsabilité lam comment les responsable lam parce que lam tawi en temza en dini gese en samba demba parti nyami ben yo jartine yobbe ben gatti kon min fo mo do fiktif gona haya gol yimbe mo jani be dum kon est ce en taw kawa chef projet ka chef affaire gese ada woni wuro est ce que jabe dinde en tan jaajabe do social tindu dum si wiide hikke on demata ba dum jabe dum jotti responsabilité mum parce que ko do na ro lam ko awun mawdo gese der no wuro mo na sino min wonno ko non badani so min bi haadum haye assemblée mi wi dum bon yimbe dido tato sappo nogas bundo be gese wuro woto bundo haadi rendo hewde hebe hunde yo ngon joni mo yibe yo yette dum ko est ce que bari ko kalta ko assemblée sa yi wuro an susi dum haale won be ton min haa buru don ah ah bi mama pourquoi ko gon kalam parce que dani hulani ko gon kalam gon kadi hulani dum haa kadi mi yanata mi jatta ko kalam mo jatta ko feewal ko mi feewal ko feewi ko yimbe ko man taw ko feewi ko mo kadi man ta feewa ko feewi ko feewal ko mi wada ko ko andi buri wel toujours nawortebe be don baawa yobde kuma yimbe be jaba dub yo lam o identifie be don yo andu be don haddir be don mabbe be don ko liko roi be don andu be don badati ko sombe yimbe mo jibe mo jani fo nafo be nafata fo bada dum buta ka goto après be jani bonna adru woni fo mo jani il faut savoir ko yimbe naftoro tay wal yimbe naftoro an be bonni bonnu be ko be tan gitte be jote faire solution hay sen mi de kam pay pir kalsa ni pie kalsa bala be kono kam yo serda la o dum adal gese dartal won adal gese dartal won de wona dartal wona gole pew mi haddum to tambi assemble mi dum ko hunde metrim fi to go Sulemani Diaw projet ji bartiri e wuro ko wayno ndema surtout ma saha projet ila mo wallita kono heewi kam kala ko laamo walliti be jaggirto ko hay goto jaya goto fof yo wadino hawra dum so boni kadi ma laamo addo goddum walla darto ko tagimi be baba wadde fere ade laamo wet ko gartude gede mo sabla mo wana de won detay wana da hakkunde kare e kare ko onon cubato mawbe mon ko tagimi be baba toujours mawbe be baba sinudi saha sawon be kersata won be awawa halande won won be awawa hadde liggade sabu ko yimbe ci dabe wala foyno ay ko buru wawde bonnude gedde ko ngakere nundal ngakere nundal na ci hen so tawi ala ko hiddi so wana lam wadi fodde mum fonno ni ko wonde onon ardina be wala burbe teskinde no bida ni wadna wartebe onon fof erdon wawde wadande koy mon ko jiddon wadande koy mon ko wala ko jiddon danje nokku mon ko so dole mo ndokki on badi moji so laamu ari tawron so ndonki ha aw ndonki laamu yonti ari wadi ni on nangire dum no fotiri nangire dum no moji kon dum no mbidani en tampini hewbe sabu widir hankan ko laamu wadi mi moja ka bari o yiri mi horma ko yiraa horma mi mbadam ko bon wadi ko parce que laamu addi kadi ko enen fu ndendi ko gonga laamu addi ko enen fu ndendi kon laamu addi ko yo naftoro wadde onon subaabe hettina besbe mbaltorde ko arde fu e golle dem ngadorden badtorden nundal kono ko buri hewde no wiima ni gonga min bodo waydum sembende ko buri hewde burden hewde ko jiden adda e diwnuji di e der redu fur boni ko enen ke bonan dum koy men holno bonirten ardibe ke dum bonnude ngakere mabbe nundal tagarabe nawde materiel du gaddadi min jojina e wuro pour ko remirte wala ko wada dispensaire uji wala ko wada hopital uji wala ko wada gede godde ben ardinabe woni mabbe ciortito ko seeda seeda jomen nawa dum ko go didi so tawi ko kalisaji ngadda hari kalisaji wadirede ko wirno wadirede ko nana kalis dum do manki hen dum do jettaame dum do jettaa taw kadi ala baddu dum so wana ardibbe dum ne ko wazin nundude so tawi ala ko di so wana besngu mon addanaama hunde an ko yontede ma walla pinal ma walla jangde ma walla hakilantagal ma addan ma ardinede de don gede podda ko mujjindi mbasa bonnude sa bonni wana horma bonanda ala bonanda ko besngu ciagal ma is ngum mananda gedel mi rutto sedo dendi halno joni ko faare bangi dido tar wala nayo mbasi yobde wurungo fof wode condamné woni wurungo fof joni sababu beedo nyamno wala beedo bonnonobe ala nyamno bonno yobe gandere ha para so be gandama kule paye chatude paye do dare mabbe so tawi ko for artiste be gartir so foran artiste kule chatude ko faye do dare mabbe wobbe heddibe hollem kule eh yeru kule de ina way wonde so tawi kambe beedo joni yeru ko kalis aduno odo kalis nafore ngodo wuro yom badi jardin so badi jardin bes ngurugo fo ma yiran ha tengte rewbe e taw ko nyamlabe comme exemple jamde be nyamla gazwal kono be ndonki yobde be nyami kalis ma en bawa sokde pour be nyami kalis aha so tawi woni pour be nyami 20000 gazwal wala be nyami 30000 so woni 20000 adam hande pour gazwal dendi bari mi tognamo bari na be fo dendi nyami 20000 di ko be ponno wadde ko be ndonki dum wadde ronki jokkuti jango jam kan 40000 addam be nyami 40000 di toujours ko cagal tan be pay be nyartan ko cagal jonnon ko wurongo holmu fori adade habde ben
ben bonnube gollangal ben nyambe ko adano ko tawgo jeyden da do wurngo ado habde mabbe est ce que wewol ko nyamade pour guesse pour do bar projet do nyamle gasoil gor fof to to guesse mu kon an sa suñi a yeyi nyabbe ma wala gerte ma a tan podda ko artir te podda ko artir te podda ko artir e dum du jaba sokki du jum si si stay mori chokaju sa sokan jum jang goddo honama ko watta wi kaire ndewindo kaire nyami wala kaire bonnino yo ber ada jaja soke pourtant o yeyi sakuji makko nyebbe o nyami e no jam joni sokki mayi wa ta ton kono mayi wa ta de kuri goddo paye makko gur jonyat ite de gese he ite ju hen dum makko wallo yowe hitan wallo yo dubi didi wallo hono honde gel soke ne wa wa ta kadi hono ben yim joni bayi andi tede ngan tay ko kanko lo sert hadi yobde dum yim fonde bayi den jo onam wallo kon ta ko losse wana was nudde wana yi wad neddo bado gedde laptan yimbe denda mballo dum kadi woni dum woni ta kaful istima yimbe jiba kalko fo mbara hon degel kon wana tan kadi yo batan en popude gel jande piombo chabbi no ngande hol kam kam ko sem balli mu jango kedi goddo wasa yobde kadi ala non bi ngande mu ngande gonka makko nun dal makko won ko hinder rendo meden tay ko neddo chadel tan jogi balle mu fadne bele degal tawi non ko haase mu nudude e wasa bado lawo yo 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 wala ha ga septi te jodo kala baga kono rembo be ko biata ko baade ko corona hunde fof ustama kambe pour ko ya fede nyamalema ano da ya dan ngon mi wala mi wadan ngon mi dum fay ko fay ko ngon kan woni buru e ngon kan gese ngon kan yimbe wala dum labu ko corona labu mo rebo lama la cede labu jog cede lamu ko yanna ti yewdu won ko heban na tebde labu jog cede dum labu ngol ma wala ndire il faut gofu anda won ko je won ko denna da ko jeyda ko darone mudina ko denda ko wat hen parbar kon sawi an ngam ruta paran cholelni ha wudane hunde ko mar moda dum fi ka wonani do ka dum ha gade fewde il faut yim kadi ngal ko mo ki la mu ko addat kon alay sak kambe dem taro be wonde la kadi na baddi mu mujjidi be tawde mi wasa bonnudi so ngi fewan yo ngulif lam be kala kadi yo jofo ko sikki bonni dum ko dum la mo la e chadele remobe aynabe e surtout ma aynabe umutobe sahanu kuji goddi remobe sambi kadi min remde wal haddu min weltade ko jawdi bonna dum en jawdi mabbe jawdi gondi est ce que ma xam jogi len ciade dum fi bon hikka rawani dum bindo septembre le début ha début octobre mo ton tourner mi ko deprement ne fof dum ko ton gom le hun mi ton dum tan wulta mo di rapport nan ministre de l'intérieur mi nawni yimbe fodde notte rapport detail arab say yo haron be ko dem rapport mi yi halde préfet gouverneur mi halde maire somari borko maire o arto bat noddo maire kam noddo bat noddo bat ko wal fo kadi wana mi arden porte gadi porte porte rendo rendo ko wate na fore rendo wana bar porte ngami to komi dal fo non banmi to kal ho ngar deprand ne fo mi hemaji o ro porte burdo mundu webbe bi ande hay addani yimbe wade clandestine yani sa dan gol gol rewanda sudondu ko yimbe ngala ko nyaami ko kadi be nyaande be gesse ma ndimi jawdi arta bon gerodi dum do giwa rew ngala bon lam wallani dum do ko kan grias e wasu hokki bo hokka sergo yonata yim ngara bon gese dum do hota pay kase gese ndema walo walla paloji walla dum do kadi dum dar so tobi kadi dum be muuti min haldu bulam wadi rapport bi me ko mistal natri heddi ko rega bulam ko andi problem heddi ko pour kam ndegalta ini solution mo no wodi solution mo ko wallude gese kala gese be ba ko muuti fo ko gese dawol goto grias dawol goto kon yam bad par eta fitade nokel ujuna sapo meter de grillage hitande do ujuna sapo do dubi joyi jeego sapo ma dum fo kawri ko do bari wonno jiiden grillage ji ngadda tawni ko pelle godde balliti grillage ji pina yimbe jetti grillage pour tudde hen kale micro kono addu grillage ina jolta wato yimbe tagge grillage ina jeewe pour jom gazaraje ay d'accord dum do ko dum do bien dum do wodi kon dum kadi wani fo anditi hunde fo kadi wana to hunde bada mube grillage non yo rene andite ay no wadi meruji ina wadi eli conseil ina wadi jomburoji ina wadi député kadi hundi yo wada yo wada hono renira so yimbe men bonni ande bonni bo habben kadi inda on ko nota non lamuli ko sabulam joni en dum burje mo ligo leedi kon wadi ko renal wadi ko fatisi to sab sa renal tan bandi jam so sabe jabe ngaran gudi no kon joni UNICEF wala fedde wonde so walliti wuro be do grillage do mer so su sawi grillage mo ko ni be dorto ala la so belam be bar kette be su sa non wide kon so be ndokam grillage kan ko sedde be kebi jangu dem ngari be min kay bu yesam bonni ko ngala grillage ha dum hale hala bo e potouro jomura tawa jom sibur mabbe taw san wadi so di konsi mer an tawa yidi mabbe tina hale ono chalel mon ko on bonna so ngati on bonna on do fil ono ka poti o do poti hadede hebde jango don kewta giriya bele o mabbe beski do ngando ko bonko enda nay modor so ngana elay modor on uddo so elisa odon chato kada odon badi el il ho ngandal wadi el enda mabbe do jango so mi jodi mi telabe kala be ber ko mi meda hebde giriya mi meda hebda hedam le ko jaja so so le ko jaja so so jaw
to bangi renugo sahaw renugo wonno mahuri kedi won ko wawa yawtinede hen sab o do biido in adana griage ko fedde rokido on ala mo rokido wi ne yeey griage mu be sikido ala mo ala ko wawi la mo ala ko wawi haaju ala mo ni ala hen en general gede badi nonde gadanaado hay so wuro tan wuro no adana materiel ni yidi fofor quantité mudum wal tonoji mudum la mo ala hen gede parce que andi kam kam gadana kono la mo jogi gede ko adinde ko addi ko ko addi adana on ko don la mo jogi hen gedal jogi hen tindi wiide badire ni wala batire ni wala mbade do wala mbade do wala mbade ha sabana ngam wala mbade nyande de dum ko la mo jogi hen gede kono on ko jeddon ko mon ko dum la mo ala hen gedal bari dum tar sedo to makko do dem ko cedel amen minen de be nguri hande ko faare bangi hakkunde remobe e aynaabe cedel dimin buri wurde hande ko dedon cedel an remata faloma ha para bendi bendani jiumen force kolir dole biema nyaaya teke laro nyaaya duubi kewdi mi yidum min ko min o yiri yitaram jom fulbe jomen aynaaben wala jafadon aynaabe kanyum en ko men force nanga nyaayna nanne ngess mumen won hen natirto ko jammata yim fo ko ri paari wuro ngara poode koccal wala udre griage wala choppa griage nana jawdum mumen so weeti a anda ko o wala ko o won hen kam ni ngara ko ha darna be mumen e damar galle sa yalti ko min ko nyaayo wala so njufti ko nyaayo tetaande jomna anduma fas girma fas jonno holto gollitda ko laam do ndoganda gollitoda ko jahannam ko bari mo wollitoma hammad jallo nan jogot nyaayde ngesam an hammad jallo adiima kam to bari won ko sakkande so mi ari wi ngi hen bade masala no woto amen to yiyam kadi yiraama yiyam kadi yiraama ha jofti kadi ngudon dungu de do pala jawrudo en hitande kadi aynaabe ko men kanyumen tajan ko men nyalawma ko min o nyalawma so yonti ko min nyaayo gese nyaabe gese te ko ko nyaayo gese pale wonno so yonti ko min nyaayo te onon ko onon dem onon tampi onon bari fof te arindu ligge fof bur musee ligge fof ko jabber wal ligge fof fof bur musee ko wal e mo be gurre mo be ko hen rol mo ala ko mbaw hen holko mawbe mbaw hen so tawi wona firina ummim wala firina hula mawbe dido tar nayo chupte jaha dow inde wuro jahar lam jangoli ridam do mbima minon do be jahar ngolli riodo taw onon be don mabbe ngulli tobe wala mabbe jogori kalmisiya tobe be ngadiri ma ton wonko chaki saari no kadaji julma e ngartu e do tobe reser kono bari eden gende e murtinde wadi ko wiyete ko muslih ijtimaai girbalno wal problema ji kewdi pour mbasa yottaade tribunal e baadi ina wodi kayna ko ina jogi wuro jogim wuro do jeya jogi mawdo wuro e demo ina jogi wuro do jeya jogi mawdo wuro est ce que mabbe wuro be muslih ijtimaai baa reglo nde do cede ko kam tari kapten cadel gejan en alhamdulillah enen ben dinna le goden den wada war huri tafri kase war huri jimbade en ngadi de der goden he wada hakkunde remobe en meeda wada alhamdulillah yi kono ko kala addi war hore wali bar sayti ko nyaayo ala bi en bi tam en kam ko tan do dum woni enen alhamdulillah jom gesa nyaayata metto heddo mudum jom nay nay chopane nay chope gilon chope jola be las taje no taje ko dum fu taje na wata hari yimbe mar masal kala ko kono wol cadel mi be do ko lam wodi mo ra rol mu e eliji ko futi wadde ko sabu do am fu daraade gendarmerie e police je hokkame e wuro sa maraka idariyen mi futi wadde rol mabbe ha tim wullate nay barane keri so gonata to rita pandande gese demete kadi taw ma tawfir dum do ha roko jamdi griyasuji asra de gese ko wasse hornay orurte e ciiru pul hornay ora ala wona ciiru ne wol do warande walo hala ay joni to rebete to en ko jom gesse demine yaade gesse baade wol do war no gesse don woni so nay go nyaato ay so nyaato o yo gonde gayna ko won den yo wala rewmi ha tida o tambol gesse jom giroode jom nay fo futi remo ben so gasi yo ud o won hejim ci so sa jami on to hay gesse gasi wer kasali do wakto jom ru han ata taw gesse ko gasi salo so salo yo nyaay pour ko lamini e won hen ko pour mo be jaw gëru ha ko wala gesse wala gawje de be no kala ha wada cadi ha de hariga dum fu no wuti kon non ko la fu wada fu wada rolu mu don so wadi yimbe fu keen wadi yimbe fu an ko odo bangi yorto ha odo sa ben badon ni tabi tin wadi to gidi makko de kab yimbe gari ngasi buli takko gesse gila kawle be bi no la bu yalla be gari wol hiwul tayla la bi yalla um ari undu buli to ndo wodo fu ngone to do gesse ko do ko dum tuuri mo do ko ne gesse tonya kata da cadi tonya su jam so gat so soni tan ngari gesse buluma ko hadmo soni ko kata on bado buram bado gesse news so ngari on mo bana gesse jani gori nen der dum kadi ko multi kam gani ko fulu multi kam gani mak son yo mi yor ko yim tan ko kam kala kam ngona ne go gesse kay yo da cha tonya
afan jumno fiti il fonda boda de be keri reena kadi kala toñe kadi onem law kon joni problème haaji kon wodi jum gilo den boda ko mbela jum na en boda ko mbela taw jum gesse emission saabu jum gete buri woni victime tay ko jum gede buri woni victime e affaire jawdi ay nabe re mom jum gede buri tampude be buri tam dem tam pen gon taw dum nguri bonne yobata hay so yobam yobere seeda wala wada calel kewde en tout cas do ngam biyam ke basila meden bi yende bi jiri do taw lam bu hedo aynab yi aynab no dudi lam jom nay ko governor perfect be do be mo lam jom nay bi ngi ta ko be do won won problem cheede hamad hadama addu namdal badani ko namdal fada cembinem ko haldo ko minen to aminto ngelob mayra ron to aminto ngelob mayra kal ne ngelob may wiire ko wara problem mi yi mawdo gor yarhamu joni kam o sankima fawa yobina temdere ujinere nogas a cause ngelob may ko damal falamako o wanda bar wiya kanko wari te o warani wuro foko na ende o warani te kadi kanko alani sembe warde ngelob kanko on mawdo kono nde wonno ko dol doliji min burma dole wala min burma kongol nde o kalmisa tawa ko may ko damal mako kanko o faa temdere no nogas ujinere te ko wuro ngoka rutti wallim o yobi te alani sedi o warani ha do do kalde ma de cede no gonno mbaj wonan hay lewur taw ngelob maysar diwan bañ wiya ko bañ am bari bañan ko wonno kanyum en jogi dole njalti kanyum en fof disi wontru ko probleme aji kewdi kono dara men ha dum kan halde ja kono minen to amen to ngelob mayra hay nay sapo maya yimbe ngarta deje buri ngelob ngor mayro so ngelob mayi wiire ko non bari wuro ngo fof kondamte wala do ngelob mayido sara falo damar galle ma wala faloma ko an yomnere ko an yobara te ga jobo kati holto ngulitida kon do problème non ay don tabbe joni ko alko no wuti kon kadi wadi contre partie neddo jos gelo bari naati gessa ma do wadi woni oto soppoto bar oto yo jaggu yon bari affaire na dum tibna dum gonga dum wadi cedde kon hay dum buri woni solution kon soppudine wona solution ko sopp oto sa jaggi hamande no haa arjugi mer acugi lam acugi jomur be foko be do ngoni hanke responsable ko sa gonde hunde bon ni jaggam ko be ngulitna so be doglani wul haa dum addu fodan kono tan kono say ana jagora moyto nya choppa hun ara way sarama dum bat a wadi dum ko bi dakal wadi nyaawara hun dum maada wadi ko yon taw fat dum ko di dum wodi ko haali kono so parani me mayatan so taw so taw jomu so parani parce que hay gorni ene hulani ene hul e wi dem tan kalantu mam ko neddo ni hande to diwan amin to neddo ni hulni hay riwde ngelob gila yana en hel wiye ko an gila yana en ma wiye ko an kon soppe be kali ngudi wasra dana mo wiye tan ngudi parce que ni yimbe mbati dum kam buri mi halde ko diwan amen on kon wasra fo woda dum kam wasra so Allah wasra kon won diwan braknao e heddul ko bitte do silla won jogil do projet o wi o jaggi kelodu be mbi o nawene lam be mbi il faut fo mofte gelodi kanko nyamminto kanko yarnata kanko kanko topito on tan gana ko gelodu important ande wodo fo yottoto foti ko gartira e juude lam so woni 45 jours korke nde o artirinde be mbi jom gelobe yiako yo wurtu kedo o jogo gelobe foti ko nyambe foti ko yardi gelobe no nyambe wawi yardi no fe bat fof e wallidi be ngati dimbo hen e bat fof tan atti jarande bu udditu acce geloji e kon baade lami be koy ma kam gona ayna sab zone préfet wala hakim so woni kanyu jom gelo ngelo dum problème e firti wadde onon a sondi ministère de l'intérieur wala si est won ko be kalanta mon hen o meri woyta ni min horam joni ministère de l'intérieur haadi dum don kon don do noddu ko horna telephone aha kon wadda mo non kon dum fuli way regule kan goto wana regule filiser ka nyen hi regule biese pes biya ko dem yo yewto dan wura fu ngoti don regule pes biya bi ngiwto ta noddi hay maire arabi kam ko gnodi ne pen noddu ministère de l'intérieur dum ko hundi dum ka do tele ministère de l'intérieur noddi don do telephone noddu ko horna oui joni gesto tu adon gelo jikka dum do yew yew goddi dum yo yew dan solution on noddi yo gelo yo ko dan ko tin dum mo dam wal gel mi halta kono modi dan yen ko dum ko tel ministre tel on moni wura mayan ko neddo hande ko la mo jodi firti wadde so député ji kewdi ummima kala do gelo di ngari en bon ha wadi ndolam do lagun fewi joddi ministre tel ministre wasta wodo ko sam ko ko bon lati ko kala fu den min hosum noddi wulam ke wadde wal okay jaw saha gondo député wuro ngo walla gondo maire wuro ngo yimi ne mbassa jogade makko yakar surtout ma jeunuji di elen gen saha abe darde député ji e maire ji woni yiter witi be do ko lambo yankobe be do ndaranaki leñu le gede baron comme ça wada tajundiral hakkunde cubado e cubido halu futun safo fur safra reti fur safra reti ko kanko cubado aha cagaldo andi ko cubado fa andi ka be din besguji kanyum cubim o waaw fewndu hakkunde makko mumen holko woni fewndu hakkunde makko mumen o waasa wodude
o badobe holdum omo jewri yitere makko omo heddoro nofur makko omo aynir hakkile makko o buda wawde andude holko woni cadele de o farata wawde dardade dum besguji o walla dumen o anda holko hanko buri jojjude o do saha wawde wallude dum besguji o walla dumen kon sa jonnimi min o do jonti kaldam ma do jonni anda tibite amen anda indimu mi anda te so mi halni mi o won tibite amen feni ko fotuma da ko fotam ko gonga ko fotam kono non kadi woni ko woni fot député o walla fot ni eliji fotbe wawde wad jokkondirde besnguji e député o sabu député so tawi a daraki darnde de podda darande tan no bida ni wada ko yew ando jun sa woni député diwan mon ada dariye jamma ada dari nyalawma ada habe hay gor humpiraka hola an hay gor humpiraka darama me ko so tawi a yihraka hay nokku ananraka hay nokku a feñani hay nokku ma won podda ande mo anda ma won podda ande taw anda donc moddi kambe yob duttu tiagal te kadi kambe tan hande mbaawi halande besguji ko mbaawa halande ko men kambe mbaawi wadde besguji mbaawa ko men namno mon tar sikki député o arta goro mon namnaade yimbe be jokkondirde mo wadde non meeda député mo meeda ni meeda wala meeda meeda ko tele ngoni mo tele kalam meeda député meeda de goro mon meeda minen ko min jeer wura men tan so heewi ko mer merne kadi ko minen koddi ko mbaani hakko mbaani e diwana minen koddi mer kambe min jiidum mer hande gondo diwana mbaani wadde golle mum hewde famdude nana wada ko way ko te kadi emin jiiti en ko amen ko wadata ko emin jaade makko de o do sa ko wadata ko ko de député meeda okay meeda e bari tayundira anda hakkunde député ji ane hore ma e mandama gadal e gidi ma xana be hewbe bi ko be ji anim ada ni woni député do jodi no ak shot me anda sa galum taw are e mabbe kon galdo tayundira e gonga ina wara pousse responsabilité e mabbe kabe kadi pousse mo responsabilité gol fuy goddo arane mo wala namnaaki dum e mo mandama gadano meeda wad hitande en tout cas événement watta événement bo gidimaka tomi ha gugo événement politique événement politique heew korjuni gayna ko est ce que ya événement politique walla tinni ni événement politique sari adu ayo yimbe heba garat biya dum bada konta fodi ko mo yahta réunion politique non wona réunion politique bo jott président arde ton walla la mawda to delga to la mo arde to la biya ngari la yimbe fo gaddat o to ngari min dal yimbe garat bada nyalde wada nyodo yimbe kadi yimbe keba kabru ciw keba puli ngande ma puli ndo ine ma jawari dum so dum wona dum kala hitande mi wada ton visite mi ya taw hitande fo mi ya taw no jiira taw wona evenement politique joon non problème to gidima ko no yaaji une heewi gure min yimbe kabere am bi mi ari lotta guru men est ce mum wota ko yirta comité a jaddo chawane wuro fulbe gure nan ko suudu wotu be wuro fulbe be wuro joon kala mo yottaaki taw kureje badi be bi kam ko tele kadi kala min yottaaki men ko chakan be bi kam warata kam fatata dum watti min ha hulli yatonde so ala mi ala jaab yotti kadi jaajab so nan to saari to tay wada fosma tedda ko ni problème ah fitu ben wona ko renda ko dum ko kalde wonani ko tan ko di sa jeebe ko ben fosa yib jee ala isako député yar no bi mi yani wadi golma timmi kon bi essé wadi mi dadi ko gita kon wudi sa be et automatiquement wadi fere kew ini ma jirda gure he jirda gure kadi famda fa wadi fere mawdo tati gudde en ke awadude kala da wadawur kala wata ben mitina mitina mi wam kadi ko kadbe gandu kalmi ko ko bi mitina jonno yani wadi gollam bi wada ko bawmi bawmi holman wadi en mino ba telephone uddi telephone uddi telephone jamais utta jam hay jam sokata telephone kala ne hay so nodda dum so jettani don tay bi jaggi minuta dum kala chadele kala tun ne yohan sir babbe an ufta la ne chadem dartu mudu so ay don so dartu mudu so hali fere ges wuliti mam ges leydi kala ko wayi wonde hay gor sou sa wid haani problem wawa wid mi tardaki mum ko baam ko regal ko marfi ko no wiata kay min kaldi badi jabani fedaati wala dum wota sam ko non baaji dum ko jikam ni wona wodi tipti ko dum ko jikam sakali ko komi tipti kam ci dum min badi o palace kam dokim dum bidi heptini kadi kam dokim ha 100% so dum kaani mi hebata mi wel wa diplome ko kibdo fedi alay sabu mo na ligganaade mi jabba kadi ligganaade mi wonta e mabbe dum wadi bi goni dum kay bi do ko mbaw do waytan manki ina wayta yawre fo wona sen kono bi andi bi do ko mbaw wala kadi woppani kadi hidi mandam garano mi meeda wad hitande timmutam ya meeda kono yirlande ko problème so bon gure mo netto de mi yawi dum yottaki mi kadi kabay kono dende min do wonta jidum saggidde ma walla wallidde ma sede e beydur ko kalda ko hammad jafda jidmi don wide
kawayata dar gurde fof dum hay sa yidi wadde ni ma yettu kam fodde lewrunu wawde yettu dar gurde en bidani parce gurde en kewi kawayata dar gurde kono bele peje wawano wonde dendi so tawi ha joni ko yidde badade besngu en gongnirda do joni kambe cubima dum jaba wal chalda kambe cubima te gongni dum kada jabi kambe cubima kala hen gure mawde mbawa yettude hen yimbe hay so dido wal tar taw ko jiyabe wure heptina buro be badibe kadi besnguji di ne mbawa wadande mo remonte sa sa fo chadele godade tawa yettakiron mbaw haalandam cadel godade kadi onon député ji kala ko gandon cadel diwan maire buron andute taw kadi in mele onon député o e maire o jokkudiral pongal won hakko mo gandon woni don maire on way haalandam cadel kewde de ananda besnguji di kadi wuro yoy wuro ne mbawi sa sa fo tongude hay soko cadel tonga e foy wal tonga e kayye mbawa taw an namdi danya yibbe ma yahan be meden gure tonga gaddanma mbawa jimde den cadel anen sa yihi jango jom assemblée wala jodi me podda jodal mbawa wairar hasab nangam o do diwan wal godo wuro so tay wadiram hon non kan bur sikay dum ma wallu gogo wi wayu hatel sel dum no joni ko hal ko woti ko fere mak fere moje wala min no ligotom de affaire dum biirade kono mo en jogi cadel meri joni nanen tay wona e parti gonda o jeya jabata ligudde ma jabata biya saudi kala ko wadi nafore biya saudi wati wati timane dab benu khasdi mu biya ngu khasdi sa dum bi gorta ko mon da nafore ay to ay fo ar wadi meru non batam sa min meru nato ndiya kam nguli dotam ga kanam cadeli moy won meru jamel ma hasu hadu haju bonna taju biya ta wala ka batta kono bonna hay biya dem yo wad demande cooperative yo wadini wadi faara nokutel merde hala mer ne dar wad demande mudu mer wenya ko demande yo fay ko san ar wa fay ko hamad wad dama inde hamad taw ko samba to fano wad wad hamad wad worani vraiment hebata noddu wi ko badda ko fel fewdi wi be ma fel halti woni duubi du tajjuna ha jotti orta firti meru dane dum jotti amma bi suba dimbe be dum kan ko fer mojere ko kan an tuaji be famdude wodi hon dere gede min kan yitande do fetta gon ko ne fer fer mojere suba dimbe wado hon dere gede dañi wad don ina mu kono mi digo gede badi don sa buru fo wal diwal fo min digo yimbe be min digo ndet kono mi hal mi hal cadele godde ko yi ko nana kadi min majjan tun alhamdulillah way kono ko dirdu e min mi digi digre whatsapp e mi kal den fo mi gan ki kala ko kadi ko laamu do fay mabbe kadi mi hala dum digre kadi mi neldam dum do tokki don joni dero baltan wala jum hadi jot yi don tati mi yimbe sen entrier ko faati affaire ta azur fo no ton ko balle yi baton pellen do nyamde kalisaaji be ari buri lewru joni be kebaa meru won hen jabaati meru buansi goto wadi botu haala ni mo po resultat keddo andi hebi heddi be ko jore wada ben kay bindi ben ari mo kan o waylata won gorba den gol heddi be fum bari mi ko ngala ko no deri ko municipal ngara mo ko no deri est ce ko haa njami jibe mo to azur on wi kam ko dum bo gong porte be leedi kambe badi mise en carte dem be badi badi en va parce que murtel fo no foti ko chapane jeedi meri tan diyen nataaji mum chapane jeedi chukka chapane jeedi murtel mo ara meri mo tempo temeter pawu jonu ko safan jeedi tan no astagfirullah na temeter de ko fay temeter pawu safan tay tawal jeedi tan addi hen nataaji ko wota azuri ko budi skata sew jun dum o hiddi be ha jon gadda o mbadi be insa ko be mbadu nataaji be gadda be jonu min bi mi dari ma bi wahen bi mi kabar fo bi mi ko kanu min gala ko noddir ko municipal parce que wana e programme wada hunde bot wada programme dir fir kan jaranani be be jatti mi lempoji mi nyaama kalsay mo de faccako be gadi fon ngad ko mbara jaranani wadde be fot be nafoore ari mo be kalsu naftoro kon do won tan de woni en gadda kalku haa wuli mirga no do ciodo ngoda ngoda ton futu cade de godi mbi cade de godi mi dan mi ko dipe njogi cade mi ko mon kam en hel ko kadi ko ti goddo kadi won ko makki to ke dum no fut ipo mbad effort njito ko cade to mundu yow reglude ok sa jaram sen dilli fate to bere wonde ha joni ko fate development ko fate jeunesse ko fate jangde ko fate cellal e sen jitti seli babbe won stade mbobe podonoma ma bersiki stade suwagas aeroport mabbe suwagas ina heewi projet ji mabbe ko suwagas won hen ko gesso wa hutorete won hen ko fuddi suwagas won hen ko bloqué gila corona o de corona gasi débloquer ha joni e ko no massa sim puddurima jaw wuro do gondon do ko wayno maison de jeune e ko wayno stade fof hol stade mon wala maison de jeune burdo badade won gondo mbagno won maison de jeune am ko maire wonno dum woni maire cankido maire gondo mbagno mo hasan sek lumti joni on hemno wadde stade hay tournement départemental mbagno joie de hirane rowane ko der stade de joie ni wodi goddo goddo don hedde 20 km tan ja ko mbagno aha no wodi comme nyaabina min hakuna men nyaabina 15 km ñabin jago département mbagne ah kon mbagne mbagne tan wadi ko commune mbagne wadi ko 7 village 7
mais département mbagno ñabino ko hen jiani woddi min ben galande hen jiani woddi min ala ben wadde timmi timmi tan dedon gure jogide hen tan maison jeune ko timmi min e ko timmi ko mbagn ni woddi gure joñide ade ko ñabino ko goddo ni sobori parce que woddi gure joñide taw gala dispensaire gala ko gala wa sara dum kam ni heewi dum ni heewi e diwanuji di dum ni heewi tigirigi ko mi yertu tan minen demi gondo e min jogi dispensaire min gala dispensaire parce que dispensaire min ko uddi min gala chef ko uddi comment mingala chafro gilo gonno do onko biddi wuro wonno gilo retire uddi complètement wala uddi complètement gilo retire ta joni artani ko joni fudda procedure pour dange goddo bawde lomtajamo won goddo garnodo ha don haliko condition ngaji mudum yehi ha joni artani nde air don de wi ko won materiel bo fonno taw don tawan don materiel won yidno ko yo milo yo wade collecteur dispensaire wala wade en moins ha sino garage dum non joni wadama materiel joni sodama joni kadi wona koy ƴeewen hol podde won docteur te docteur garnodo mo lamu jittino arto no ari ha don ciagal mum wi ko won materiel mankudo collecteur ala don grillage wada ke dispensaire wal godum kanyu waajo adade yi materiel o do joni hande cioda yi hande nyalam hande yi hanki kiki min charger do namadi wallahu ala rewbe wurongo man haydum wona worbe de rewbe wurongo dendini kalisaaji hakkuru mum ciodi martelaaji ciodi biro ciodi gede kewde fuddima yehi dum ko yi ko hande suba hande yi faade wendi donc rewbe mbaddi mona worbe de hay jungo gorko gora la yan heddi ko dañe docteur ko rewbe men mbaddi joni heddi dañe docteur dispensaire ko lamu je wala hono je dispensaire ko wurngo je ko ko lamu je lamu mano lamu mano lamu wallo bari ko fate yimbe wadanti koy mon hundi gongide hebe gure dande maayo de kono gure aynabe no wawi taw godo miijo yaajani to saw ko wayno jargaaji babbe no docteur laru en taw jogi hedde temede jenay nagge korta wawa wadde dispensaire dum koy gasta to dum koy wana buri wala hadi san ko tuga ma taw jangan buran jangan aram jangan hebat jodi galle man jodi hebat mbadan dum koy buri bon taw nay ma sa are hiris ni wade automatiquement suite o wayo tan buru ngo sabu jawdi alhamdulillah plan koy dum problem ay wayo tan jangino jangan tuga buran suga ma ngari gotin wayo jogade hitandi suga ma ngari muti hitandi mbi ko kay sa wayo yobde kalis lewru ma ndu kam jawgi dum ngato kam burti ngoran ka butel dum kay moni non buru ngo wada gorle dum do ifay ma hay bat bat ni jam tun bil munasab ni jam tun jawdo tourne dum do detto len ko ne fa ay ko rewta hay be nan be en muji ko na wadde ne ko problem ahli na fer aeroport ci aeroport ci gassi fa fi ko gassi muji wodi ko udita aeroport gassi gassi kadi tata mbida ko kono gassi udita ka joni be en nan tan bali wada culture wada griya wada griya wada ne nata do wada griya sa fi e wa ya sa auto ni non taxi bi yo di won ar en to tamen to choro aeroport nata to aeroport choro dum pour yeto do non ko la mun ara be udda kadi bi ya so yaba ya ba so auto bawi hen nadi fitodo balu no hen nan e bon no gardien galena don ko renata ben tan ba wadde golume ko kam so rendi ni bodi golume e golu godum gassi hôpital ko dim gasde ewa estab gasi uditam da sauditam gasi uditam mari uditam utta ko wayan wona mo nan de semaine walle to aha boro ministre ar jor keso ko uditi to degage officiel yeto utta kon kam mo watti fi jouete chagal gil 2013 fuda ha joni joni utta gil 2013 gil dem malagasi gil dem taw fudi ma hebe gasi boy kono dum manki da gana dum don manki wad cadel ta ko furu sero yimbe be be garmi ni be ko won sali be jali la musali ari wana ana cho yi min no ko gudi ta ko min atento ko afana gudi ta nati wada to min ati to min parce que in hawra man wadi rani no mi gilati wona tinse kono ko kan ko tinse kala be kabi dan feel ko ko manki no yimbe be tagal dum joni ka buddi tama gasi joni bo sabbi wadi tour ma pod wato utama afulla kam fi min jehi tal misteru min felsi dum ga e dedo gol kam min namdi min jandi kedi goddo tagal joni kedi projet goddo wada tan projet goddo bada ton ko projet ka fere galle kisi batte ni toni wursil babe goddo dum woni kasan kam no wada dum kasan to dum kam fere mak forle ko fati jatti gulla fati jatti gulla wadi goddo goddo wuro ngo wadi wuro ngo goddo jatti wuro ngo jatti dum ko gasani kadi na wadi gani kadi fewal te gonga comment fewal ko fel parce que wada naka pla no ite kadi gan watuji sarfo sarfo ni ala canalisation ala canalisation wala yi hol buljugi ko hal heno ko shota ala canalisation ala kon kam yo wadi kam moy do hay so do kam bade ni to jippuri taw na tay daga wonjo ndiyam do tali wono tour to so na ko ndaga liti ah ndiyam na tay ndaga liti telo marti gesi sakka telo gesi tali ndo ko woni hen ko tali faade guray law faade guray yalti guray faade der bursi je sibabde e faade siro do wadam goto e faade fitu faade hayu
on a legal safri legal debout certain donc kadi wada ma godon kono kiddi ko wada kiloji jeegom di kiddi buram fon wadé wada ko reski yimbe ne jaba galleji mo kele jaccin gollabi dum dum kon basam dum haddum deji hawrono mo gasam galleji kelama te yaccina dum jaba gasino dum def fober gasino de ga raglam kadi mo be jabi wada nomo lamu ne dum wodi lamu dañ wadi ko to e ko se jeebi sel babi no hodirni sen jerudir dum e wuro wango no dab dabbe won ko serama ko gol toxel meme yi to kon be yi yimbe be ne gacci labi so wada de godron kon kam labi di nan ene labi bedde nan bedde jaji sahano won gazro bedde kon kam bedde kam nan deri e kon sil babe kany fo won capital regional way kono ko tero gertugal tadi labi di ko viu viu mon sil banjo non problem ko gonga dum jogo non problem kadi fi kadi ko on problem won to ron ka yare tam ida yimbe lam wi no wada labi yimbe goto ko hen tag e gitak lam itti fere in eggina wuro go tigtigo administration dum dum wuri hes wadi tiagal college tiagal chamgo hakuno law kam bi ciwoni hakude helenet wuro go lam eggidi gede bu wadi at to wuri hes be mbi yo dum jabi helne kawul helen dum kam yo jabam gas de problem kan on problem kam legi wadi go labi jaji wadi wuro ko aksiji mo bi fu heddona aksiji to ko si dum kam anti hay gorna mata kon dum ga kam fewte la wuro dum tewi dum jote binnita wala dum to dum ndarto indépendance no fonno ton wadde kono haytino est ce que dum tardi on projet djuma dum tardi sab mi ngendas indépendance wadon ton kewde pewte sab an indépendance wadama kewla mo te hakil wadi investate yimbe be naftoro kono kay wadani mi ji dum do nafti fi kay sab hay burum hadde yodi fi wadani fi seyd bal manki wodo hati do non corona tardi dum vraiment min nyaagilamu kala le puddi golle yodi ba seyd bal priorité bang nyaagum do lambu fi bon ok jaw en kalun hala mezin jen en kali hala cellal e kontu bangi labi no wata dum jogi cadel e wasta to bangi ballundiral hakkunde yimbe wadobe be e lam sabu mi yino ambulance e diwan mon o e ambulance yimbe be ciudi abe kewi do o ambulance be ciudi dum kambe dubbe hande kono o lam wi wodi tan ko ambulance o dog e yamirore mu wala ambulance o dogta ambulance o ko dum woni ha bon ha komi ha boni presque way to buri dubi kiwdi e dum do joni fonno wonde ko yimbe be tan jaba baade lamo wi ko yo ngaddo ambulance o wadde en jima de mo en kanyum en taw kam jodo nokoy mabbe e kam jodo nokoy mabbe kam e gala ber sik kam e jogra hopital bar gi privé jogra hopital firti bat fof fay tan ko juude e hoto hopital fay ko heddo gondo no wi ko mbade juude mum totto hopital kay ma to jidi ko tottande ko mabbe o do problem bo na problem mo bat fof tardi hunde ambulance joodi be don naftora sabu or wi ko lam hol tabi ko dole mo mo kam wi ko kalisma be ko lam mo mo bet fo hay got naftorta on kam ala masal hay ambulance kam fu dum naftorata kon bat fo kel kam be cele hono de do gedde est ce que puti yimbe be to waylude hakkilaji sabu sarba day burdo ma dole wana forso polam kon yo war ko kedda don kabla gong ay to kalda di do projet de vending joni woni koy préparation wuramen do mi gondo kam wurugo hormu ma to hormu mesen aha wurugo hormu wan mant hormu mesen do jeen be pi hay brick pari heddiranko fudde de jango wala bawo jango machallah dum heddi kam badan koy mabbe college ina jogoro wadde de der wure ko biddo wurugo gor wurugo cagaleedi kanyi itta engagement wadde college wadna namdi kala ko furi wawde wonde wannama bilan andam fon for wadde kanyi wadanta kole wadana wurugo college aha kono kal su timmudi kal su timmudi kono nde be jehin habe jidi fuddaati lamgo dartini min don bad yaade lamgo holko lamgo dartiniri lamgo dartiniri ko wiide o do saha so tawi ala ko hiddi so na college ina mahe wala ni école hay so fonde mental ina mahe lam won sardi lelni kala suddi won no fori fodde madindi won no fori sifraade plafond won no fori wadde sabu suka be chakoro hen wala ko besgo won no lesse don wala gede baani non ne wadde tan kontinuaji lamgo lelni dum beedi tardingum so wonan dum don tawno college horum fuddima don kadi lamgo ni wirni kadi ina nanni kadi ina famni il faut ko ƴeewé nokku do jogordi wadé do leedi mudum di ngurdam leedi ndi berno way don wonte njaajeni ni wonko lamu fo hen no fori wawdu forde kalsu jiin fori wawdu fodde e mbere wala ko étage do wales no fori wawdu sifrade dum ne kadi ciagal da halda kadi dendra me njabi dum kono ha joni engagement college o fof ko biddo wurngo gor itti engagement wadde dum kon non lamu e odo sahana ma école weddin kadi école fondamentale e der école godno do on école dañino tan koy partenariat allemand en français kon joni lam go cagal do ummi mbahe me anda satini won école mahadum mbahe école joddo molna do mole lam waddum joni cagal on école ne abena mbagne abena windi maha on école okay de do cedel de biira non de cedel fof
min cikku maro ko pulaar hewno wiide jiltoddo waale e jiltoddo walde uddu suudu foraare ndendi men te gonga parce que an jiltoda ko balda o do yilto o do yilto ko mo walti mo sikki maro on di kam uddu suudu foraare ndendi gore mo rendide mo sako wiide o yo uddu walle uddu e dum non ko honde ganda ron foraane wonde cadel ni parce que won gede ko wayno ambulance en sa teskim ko adante ko an gora wa sodande wuro mon ambulance kono sa renaki ambulance for wonde ko juude lam walla ambulance for artere ko dispensaire walla hopital bisungo fokat aussi wa naftrat e pari majjundiral hakkunde yimbe be e laamu mumen saha sa hedi mimbe be kala laamu be tan ko be kolaaki be kolaaki be do won be do be do addabe do yitimbe kolaaki dum en famno mo jogen holaade e laamu ko kedi saha kanyum e hoore mum waasa yottade yimbe sona e politique politique a politique ara president ina ara e meeting en gede pare non e salamu go ari kedi ko baabaabe escroji di kewi badade badade kanyum en jottinto godjaaji be pourquoi yimbe jabata yottade lam pourquoi ngal lotta yum dira dum ko gonga ahmad diallo ne tobe tobe cede kon mi ci dum do kadi kon laamu ngu woni responsable dum do sabu laamu kam battinto horu besu kam susna horu besu bona yimbe joni ko ladde pousa be laamu ko sa holliri hoore mako laamu yimbe jatt sabu ar perfini ngartun gouverneur ngi ngartun commandant brigade ngartun commissaire ngartun won hen welbe weldaabe janabe won hen dum wala to ala hen fuuti koy kabbe fuuti allini hoore besu be ganda ngari koy xedi otu besu go be ngarani laamaade ben e wadde sobbe do be ngari ko lig xedimude be dum woni idara idara ko taata dum hay fa esjon haa go ta qaribu idara min mo waqti dum fuuti sa woni laamdo wadi wadi jowna ja sa ari kessa ari nokku fadi tourde yimbe jotta gure kalda ji wuri kalam jidda kalam jidda heare nante mi dadi fuuti fuuti ngato marno pe mi rewdi ko yatton ko mi won dimte ko mi rewdi kala ko yaa mi rewdi kala bado golbi dimbi de way limde neddo hay ko bonno mi badi hen wadde ta jawab ma ashab de maran jawab bi dum halak parce que gonkal ne bi jogi de kal yimbe kali kal ko yimbe kal ko bodo jala dum no firti neddo kambe liganto dum di puri bada chapo chapo ko wadde ko majjul wadde hen kadi ko toño wadde bada ko fiya woni buri be fon hen ko lam o to watta awul o don jani o don jani ijabi holla be lawul holla ko puri bada holla ne so dum ko ni le akabirte ko dum akabirte ko wana kanu ina acce yimbe ne orata dundu taway ko te holla saki lawul dum do woni ko lam gombe kam on ko hamilen mo so ko lam kam puri bada di so chapo holla be lawul holla be holla be dum bade wasiyobe murna akude aynabe remobe hakude kan de sten e wuybe e den gede ko ma sha fada dum fuk lam pour fasse dum do wasi ligu be wata awu mabbe ta awu selbi wata awu ta awu ijabi idi yadi encadrement ta tabiru tawji mo so yibe pam ok bari galo namna ma taw tinto e gidima xene je ya e region burdo hewde dandi yankobe burdo hewde kadi clandestin je amim to ko gidima xanaabe e pinal goto fof so fini mijoto tan ko yadi sagal leedi no yari fof ko yoya e kono heba bon ene way taw kubeje mahamba ko hewi wadama e kono yimbe be jencinan no fewe jangde affaire jangde jencina ko no fewe dum do ko huri kesser walla generation ngaji boydi di yimbe be ene derino tanrabe tupitino jangde affaire jangde walla ko joni gilo ko boy affaire yaade tan dannade woni haajuma gidima jangde meeda tupitete hen ko jangu qur'an tan wonno seeda jangde sans jangde école ji kiddi ko gidi yimbe jiti dannade kala goto fini yeto dum do ar jogi tawru nayi cabbiɗi nayi wona ɗin jeeta jeeta ko ɗanade ar jogi wuro mon rewi sar kodeji mum hoddi men soliko ɓe kadi ko noon kono woɓe jeeɓe dañi saabu koɗa ɗo jiani wer yonde hanti ɗum tan jeeta ne atti o waɗa ɓurno ɗum doole wonti ɓurtimama ɗum jeeta an danno ɗum geɗe kewde a dattimama ɗum jeeta joni firti ɗum tawani hakkillaji mabɓe waddi ɗum kam ɓinenan no bonni toon no fewi moƴƴini no bonni kadi ano bonni no fewi saabu yoɓe jangata hanti hakkillaji ko ɗannade ɗum kiɗi makko ɓuuri hewde murteni foof wadde ɗanɗi ko kala test aɗa andi ɓuuri hewde murteni foof waɗaɓe ɗum ɗo foti ɓuuri famɗe sukkan saabu koɓe troisiéme quatre cinquiéme position e région aji murteni kono kadi ɓuuri hewde ɗanɗotoɓe ɗanɗu ko kala test wona ɗum ɗo probléme mo guiɗi makko tawi gonga no woodi kamɓe ɓuuri famɗude janggude kamɓe ɓuuri famɗude tubti gueɗe mabɓe ɗum ko ɗum woni guiɗi makko nowoodi kogol ma mbaynigu tan min ñaguima mbimami wooremami yettimaɗi hen ɗeɗo yewtere wadde nafoore inchallah e haalan yimɓe sirti yimɓe ko woodi miñaguel yo allah yimɓe ñewta nde yo allah moƴƴin e chaf murtane yo rendu wonɗe ɗo goto yoɓe deggodir laamu yo ɓattu koye laamu laamu ko laamu mabɓe haɗaadi habde mabɓe kala moƴƴinani mabɓe yoɓe gullito ko noon foti waɗede
Assalamu alaikum. Hamad a jarama fe en jarni aussi dendi seydi bari yo Allah yom modjere aussi am fe yewter de affaire dangal ga affaire dangal ala mi boyi mi yarami dan nan boyi dan nan kay kon no wini kam minen to diwan amen to dum burani hew ton fe donc am machallah ne wadi jangube fe kon burani hew dan nyen ko so tawi ene bete kon heddi ran ko beten kam yo yibbe tinno tan daro daron fe darno ko mumen so lam tawrudum en taw ko darib so lam tawran dum en ka taw ko darib won ko heewi hande ko si yimbe jabi yewridi jabi haldu jabi famudri tan ene mbay wadde ganda hay lamu ni horum wa wadde kono dum ina ngakki hakkuni himbe yo himbe eto hajoni badundirde subabe e subibbe fof yo eto wawde badundirde mba wosndirde hakkilaji gosndirde peje ngam bamtude ko men nawru ko men yes e gede men kala on jarama no fewi onon ni hiriyan ko be wax birde leydi Mauritani e bismire den subaka hande ko dibite Amadou Yoro Bari gonduda ko dibite kidi maha jettino fewi kedi Souleymane Diaw gendirado Foutanke ko jaynde yanki jiyado hedde winding jettino fewi hiriyan ko be wax birde leydi Mauritani altine pardon inshallah 11h fade midi ko yewtere dem gal fulfulde e tele el Mauritania do hande assalamu alaikum wa rahmatullah.